O livre mo wonɗo yiwde ɗo, aray ko histoire an, no mi iwiri ko men Lagine, haa mi hewti Italie, ko on histoire mi windi ko nder o livre ɗo. Mi naati ɗo, mi sonji no mi sonjori ko laawol leydi, haa mi hewti leyɗe Porto. Ɓay mi hewti ɗo, mi naati, mi fuɗɗike janngugol, min ni awa haray miɗo faala réaliser rêve an on mo mi faalno waɗde ibi ko mi wontirno Lagine ko men to, mi waawaali heɓude possibilité no mi waawa mo waɗirde. Parce que ko adii kon fof taw wano wa Lagine ko men ton, mi naataano école. Musidɓe ɓe, haray mi salmini on, haray no mi wirta on noon. Ɓe ɓooyi haalde, woni français ɓen, woni anglais ɓe, woni leƴƴi ɗi ɗumen, ɓe ni wo ka hoore leydi ɗo, no woodi piihun gootun kun pet, kun senndodata, saati kun ɓeydaade. Ko honɗum woni ɗum? Ko ɗum ɗo. Ko honɗum woni ɗum ɗo? Ko ganndal. Ko honɗum woni ganndal noon? Ko ko waɗɗa ka hoore maa kon. Ittuɗa noon ko woni ka hoore maa kon, waɗɗa e ɗerol, ɗaɓɓuɗa ndaha, winnduɗa, ɓannginɗa, ko ɗum ɗon luttata. Pular ngal ko ganndal, ko ko luttata. Faamu ngun ko ganndal, ko ko luttata. Eɗen anndi noon, si innama Pular e faamu, kaka needi iwri. Haray ɗo wondi ɗo e suka meɗen gooto, winndanɗen o livre ɗo. O livre ɗo, haray no wiruɗon noon, ko haray ko honɗum? MSNA. Ko honɗum ɗum woni? Wo ko mineur sans accompagnement. Eyyi, minore senza, minore non accompagnato. Haray e nder italien o. Ɗum ɗon noon ko musidɗo men ɗo winndani en mo. Haray en accay o salmina jamaa on, o anndintina honno o innete, e ko honto iwri, e ko sombo honɗum o winndani. Min haalna on kadi noon ko honto waawaton heɓude ɗum ɗo. Ɓay ɗum ɗo ko fuɗɗoode anndanɗaa hoore ma polgal ngal ka naamu meɗen. Musidɗo, a salminaama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray lan hiwro ɗo wonɓe ndaarde ɓen ɓe fow, mo be kala ko jooɗi, kala ko wontiri, haray mo hiwra ko wontiri. Haray miɗo présente ɗo ko Diallo Chérif mi innete, haray ko Labe mi jibina, ko Labe woni ko amen. Honto e Labe woni ka mooɗon? Ko Labe ɗon mi jibina. Maɓɓe noon ko Mali ɓe iwi. Mali Yemberen? Eyyi, Mali Yemberen. Naam, ɗon anndi noon si innama noon senngo ka gannde ka ministre ji Mali Yemberen hiɓe tawa e ɓurɓe ɓen. Ɗaɓɓe feere noon ɗaɓɓol laawol nani, sa ɗum min ronkani on onon Mali Yemberen. Hara noon on anndi Labe ɗum ko honno taaniraaɓe karamoko Alpha en. Haray hii, ko sombo honɗum winndanɗa ɗum ɗo? Ko honɗum ɓannginɗa ɗo? Ko honto ɗum ɗo waawato heɓaade? E ko honɗum yewtuɗa nder ga? Awa. Haray ko o livre mo wonɗo yiwde ɗo, haray ko histoire an, no mi iwiri ko men Lagine, haa mi hewti Italie, ko on histoire mi windi ko nder o livre ɗo. Ko honno no waɗi sombo haa ko yehi haa tawi mi lam naati e winndugol livre. Ibi ko mi iwayno ko men Lagine, hari miɗo marno envie winndugol livre, ma ɗum racontugol histoire an, hay so ko e nder film, parce que ibi law lan faala zuugol cinéma. Si yehi noon haa mi naati ɗo, mi sonji no mi sonjori ko laawol leydi, haa mi hewti leyɗe Porto. Ɓay mi hewti ɗo, mi naati, mi fuɗɗike janngugol, min ni awa haray miɗo faala réaliser rêve an on mo mi faalno waɗde ibi ko mi wontirno Lagine ko men to, mi waawaali heɓude possibilité no mi waawa mo waɗirde. Parce que ko adii kon fof taw wano wa Lagine ko men ton, mi naataano école. L'école ko mi wonno janngude ton ngol fof ko franco-arabe, ko école Qur'ana wonno mi janngude. Après noon si yehi haa mi naati ɗo, mi fuɗɗi janngugol. Ɓay mi yehi haa mi fuɗɗike janngugol, mi décidi noon jooni mi wakkilloto wakkilanteeɗi ɗin fof haa mi waawa réaliser piiwoy ko mi faalno waɗde koy. Mo nanata hannde hannde, on mo nanta français, nanta italien. Iɗa faala mo yewtude ko honɗum woni firi o MSNA ɗo? Ko honno yewtirta mo ɗum fii yo oti faamu? Awa. Awa haray MSNA, minore straniero non accompagnato. Kala mo wontirɓe wano ko men annda ko honɗum signifie ɗum ɗon. Haray ko signifie ko kon ɗo yiwde no windi ɗo. Haray ko paykun yaltukun. O ɗowtaaka, o ari, o naati kanko tun, o hewti ko o woni ɗon kanko tun. Ko ɗum signifie minore straniero non accompagnato. O haray ko intérêt anndanɗaa hoore ma, arde leyɗe annasaarayankooɓe ga, wonda neene, wonda e baaba. Haray ko ɗum ɗo woni on sans accompagnement ɗon. Ɓay haray ɗon anndi yimɓe buy menen ɗo, buy e amen woni fuɗɗorɗo min on. Buy ko laawol leydi waɗi ɗo, tappuɓe Niger, woni waɗɓe Libye, waɗɓe Tunisie, waɗɓe Maroc, waɗɓe Nicaragua, haray ɗen hiwro wonirɓe Nicaragua ɓen. E haray ɗum ɗon fof ko o livre ɗo hino yewti nder ton. Kanko noon himo yewti e fii ngurdam makko ɗan nder ton. Kono ngurdam makko ɗan no waawi wonde ngurdam an ɗan, no waawi wonde ngurdam ma an wonɗo ndaarde ɗan. Haray fii ton ka raɓɓinɗingol, ko honɗum woni ɗen toɓɓe tigi tigi si oti soodi o livre ɗo, ko waawata tawde nder ga, e ko honto waawata mo heɓude? Way haray affaire o livre ɗo, ko mi windi, ko windi nder ton ko histoire immigration. Ko waɗi noon kadi haa minnata wonirɓe Afrique ɓen, si ɓe waawi mo janngude, wano o jeunesse, wano goreeɓe amen ɓen, naam, ko fii yo ɓe heɓu objectif, ko ɓe waawata innude, jaka, miɗo waawi réaliser de rêve an on hay ko mi woni ko men ɗo. Hara mi waɗaali ngol laawol ngol o waɗi ɗon. Parce que menen tigi men waɗno ngol laawol, kono men anndaa hari ko honɗum woni sombo ko woni e nder maggol kon. Ko yehi haa men hewti ga, men waawi anndude ko woni e nder mum, sonja wonɗo e nder mum. Men tawi jaka noon, si on idée mo on tigi marno ɗon, si waawuno heɓude, no waawa mo gollitirde ko men ton, naam, waawayno réaliser mo hay ko hella ko men ton. Bisimilla. Ko men waɗi wowliri ɗon, ko, naam, courage gol kadi jeunesse on. Bisimilla. Haray mo no faalaa mo heɓude ko honto, honto yaato hen ɗo mo? Haray livre on ni mo ko Amazon, mo ko librairie ji hella men e wontirɓe Europe ɓen. Wona wontirɓe Afrique ɓen kadi, haray men windi livre on e français. Meɗen e fii publigol mo e nder saayiji aroyayɗi ɗin, si Allah jaɓi, meɗen gollude fii no men waawa mo publiyirde e français. Bisimilla, awa haray musidɓe denndaangal ɓe meɗen woni ɓe ga, mi accana on ton contact ji ɗi, mi accana on ton kadi QR code on, hara kala faalaaɗo annda hoore ma ko wonɗo Italie ɗo, ma nanoowo italien, hara waawa yaade sooda, jannga, falto no gasa ka janngata ɗo kon hiɗa waawi yiide ngurndan maaɗa nder ton. Haray noon no ɓe innirta noon, no Pullo Fuuta innirta noon, wo si a tambitaaki mo ma on wata habbo janano ara tambito ma. Eɗon anndi miɗo ɓooya haalde kam, kono wonaa min jeyi ngol konngol. Haray mi nani ngol annda hoore ma waytayɓe wa Amadou Sow en, waytayɓe wa karamokooɓe koohooɓe moolanaaɓe. Ɗon noon, kon ɗum wattan ɗon fof noon, ko wawɗon annda hoore ma, livre on ko 12 euros wona yeeyeede. Hiɗo waawi soodude, jankon ndaaron. Si weli on haalanon mo, si welaali on kadi ɗo waawi winndude kadi, anndinon ɓe kadi ko ɗum ɗo woti waawi ɓeytude. Ma sina ɗum, min miɗo waawi yaade hannde hannde mi jannga o livre ɗo, janngo janngo mi heɓa hakkil winndugol, ɓay min kadi mi tawa no gasa no woodi piihun kon o acci. So yii ɗo porto ɓen fooli en, ko ɓay ɓe winndi ɓe wallini. So yii jananɓe ɓen fooli en, ko ɓay ɓe winndude ɓe wallini. Awa onon kadi, enen kadi, ekkitoɗen. Sifa ɗi piiji ɗo hino walla. Wallitoɗen, semmbinen musidɓe meɗen ɓe. Ɓay mo semmbinaali mo mum on, wata habbo goɗɗo goo no ara semmbina ma. Chérif, albarka ber sayon, albarka ber haray wakkilaare nden e fii waɗugol ɗum ɗo, holla jama men on. Mi accana on ton photoje ɗe, mi accana on ton kala ko waɗete fii on waawa mo henndaade. Wallitoɗon, tammbitoɗon musidɗo meɗen on, ɓay haray ko ɗum ɗon ɗo ko nafa makko hannde hannde. Si o fooli, o darji, ko enen fooli, ko enen darji. Si o nanti innde, o heɓi annda hoore ma ko ɓen ton kon premier woni warge, woni trophée ji, haray ko enen fof waawi heɓude e muɗum. Haray meɗen weltani ma, meɗen jarnu ma, meɗen encourage ma kadi, ya waaw men winndande kadi édition ji goɗɗi goo kadi, hara waawa men wallitaade. Albarka ma, a jaaraama. Awa, haray on jaaraama on fof, onon wonɓe men ndaarde ɓen. Awa, albarka. Albarka. Ok. Ci fay on.